أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا، ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا. ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. Haa jooni, mawdu, topic, toɓɓere nde wonɗen yewtude nden fii mum, ko no wondirta non an e Allah. Needi ko duwaɗaa jogaade kon, comportement no duwaɗaa comportoraade non hella Allah taguɗo ma on. وينظر المسلم إلى الله عز وجل عند معصيته. Julɗo no duwaa ndaarude, si o faalaama yeddugol Allah, himo duwaa miijitaade ko hombo woni Allah hella makko. والخروج عن طاعته, so o faalaama yaltude e ɗoftaare Allah, o dévia, o iwa e hoore raayewal ngal, himo duwaa wattande hakkille, o miijito ko hombo taw woni Allah. واتباع كما وكأن وعيده قد تناوله. Yo, si julɗo on yi'ii o faalaama yeddugol Allah, hakkee ko o anndi Allah no sutii mo, hakkee ko o anndi Allah no waawi mo lettude, ko yo wa'an mo wa si kamba Allah on yanii kisan awa e makko. Kambaaji Allah ɗin. وعذابه قد نزل به. O waɗa ka hakkille makko wa si lette Allah ɗen tippike kisan e makko awa. وعقابه قد حل بساحته. Nde o anndiri o yawti, o selii raayewal ngal, o selii laawol ko Allah inni mo kon, yo wa'an mo wa si lette Allah ɗen tippike ka galle makko, ka tannde makko. Ko non o duwaa miijitorde. Fii honɗun watta e mo miijitora non? Hakkee ko Allah sutii mo, waawi mo kadi. كما ينظر إليه تعالى عند طاعته. Ko wano nii kadi o duwaa ndaarirde Allah, saanga o woni e dewal Allah ngal, saanga o faalaa rewugol Allah. واتباع شرعته، وكأن وعده قد صدقه له. Ɗon kadi yo wa'an mo wa si ko Allah fodi mo kon e moƴƴere, wa si o hendike ɗe. Hakkee ko Allah goongani mo, ko o fodi mo kon. Si a fuɗɗike rewde Allah, yo wa'ane wa si njoddi ndin a hendike ndi ɗon e ɗon. Hakkee ko tawi on foduɗo ma ɗon, o lunndotaako fodoore makko nde. وكأن حلة رداه قد خلعها عليه. Yo wa'ane wa si cuɗaari. Himo mari dolokke, kanko Allah, dolokke weltaare makko nden mo o ɓornata mo o weltanii on. Si a fuɗɗike rewde Allah, waɗugol ko o wi'i kon, no o wi'iri non, yo wa'ane wa si o ɓornii ma on dolokke makko, on dolokke cuɗaari, dolokke weltaare. فيكون هذا من المسلم حسن ظن بالله. Awa ɗun ɗoo haray no wonani julɗo on, ko ɗun ɗoo woni sikkugol Allah sikke moƴƴe. Ko ɗun woni jikkugol Allah jikke moƴƴe. ومن الأدب, no jeyaa non e needi, no jeyaa e margol hakkil, no jeyaa e pinal, حسن الظن بالله, sikkugol Allah sikke moƴƴe. Ko ɗon duwaɗaa sikkude Allah, ko sikke, jikke moƴƴe. Hooloɗaa 100% wondema ko Allah fodu maa kon o waɗay. Ko non goɗɗo duwaa sikkirde Allah. إذ, nde tawnoo, ليس من الأدب, jeyaaka e needi e margol hakkille, أن يسيء المرء الظن بالله, nde neɗɗo jogotoo, jogantoo Allah jikke bonɗe. O inna, "Aa, aden no rewde o Allah, kono o naa moƴƴuɗo ni." Maa, "Aa, mi hoolaaki Allah hunnanay lan ndii aadi ndi o wi'i." Non, ɗun jeyaaka e faamu. Ko yaa sikku Allah côté moƴƴuɗo on. Ko yaa jogano mo jikke moƴƴe, taa sikku mo sikke bonɗe. Jeyaaka ka sikkataa Allah sikke bonɗe, فيعصيه ويخرج عن طاعته, haa ɗun defa on tigi yeddugol Allah, o yalta e ɗoftagol Allah. ويظن, o sikka, Annahu no Allah, khayru muttalin alay, Allah ƴesutaaki mo, ƴellitaaki e makko. Wala mu'akhidhin lahu ala dhanbi, wonaa yo o hoolo o hoɗɗo wondema Allah nanngitirtaa mo bonnereeji makko ɗi. Taw sikku ɗum. Wa huwa yaqulu, e hoore nde Allah no daali ka suuratu Fussilat, "Walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun." O inni, "Walakin, kono non, zanantum, onon on sikkuno, onon ɓe naatuɓe yiite hannde, on sikkuno wondema anna Allaha, no Allah, la ya'lamu, hari o anndaa, kathiran, ko ɗuuɗi, mimma ta'maluna, kon ko wonnoɗon e gollude. Wa dhalikum, ko ɗum ɗo mooɗon, zannukum, wonnoo sikke mon ɗen, alladhi, ɗen, zanantum, ɗe sikkunoɗon, bi rabbikum, joomi mon, ardaakum, ko ɗen halki on hannde, fa asbahtum, on wonti, minal khasirin, jeyaaɓe e hayruɓe." Wota sikku Allah reenaama. Kama annahu, ko wano woniri non kadi, laysa minal adab ma Allahi, jeyaaka e needi hella Allah, an yattaqiyahu al-mar'u wa yuti'ahu wa yazunnu annahu khayru majazi bi husni amalihi. Jeyaaka e faamu, jeyaaka e hollugol Allah needi, nde neɗɗo on hulata Allah, ɗoftoo mo, waɗa ko du'a kon fof, yiltoo sikka kadi inna, "Ah, mi hoolaaki Allah yoɓay lan." Non, naa non Allah du'a wondireede en. Wonaa yaa hulu mo, waɗaa ko du'a waɗeede kon fof, yiltoɗaa, sikkaa mo sikke bonɗe kadi inna, "Ah, aadee hoolaaki Allah yoɓay lan koy ɗee golle ɗoo." Hara a sikkitii non, naa non Allah wondirte. Wala huwa qabilun minhu ta'atahu wa ibadatahu. Wonaa kadi yaa rew Allah haa lanna, miijoɗaa inna, "Ah, mi hoolaaki Allah jaɓanay lan ngal dewal, ko ko aadee hoori ɗoo, est-ce que Allah jaɓii ɗum? Ko ko aadee juulɗo, est-ce que Allah jaɓii ɗum?" Non, wonaa non. Fii honɗum? Wa huwa azza wa jalla yaqul. Parce que Allah tigi daali ka suuratu Nuur, "Wa man yuti illaha," kala ɗoftiiɗo Allah, "wa rasulahu," o ɗoftii nelaaɗo makko on, "wa yakhsha Allaha," o huli Allah, "wa yattaqihi," o rentii e geddi, "fa ulaika," ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji moƴƴi ɗoo, "humul faizun," ko ɓe woni maloyteeɓe ɓen. Ko Qur'an, o changeataa le. Suuratu Nuur. Donc, kala nde Allah newnan ma waɗuɗaa dewal, huluɗaa mo, reeniɗaa, waɗɗaa ko du'a kon, taa sikkito. O jaɓay. Wa yaqulu ta'ala, Allah daali kadi Suuratul An'am, "Man jaa bil hasanati," kala adduɗo moƴƴere wootere pet, "falahu ashru amthaliha," no woodani mo 10 yeru mayre e njoddi. Waɗa piiwu ngootum pet, o sowita laabi 10, o yoɓe. "Wa man jaa," kala kadi adduɗo, "bis sayyi'ati," bone gooto, "fala yujza," o yoɓetaake, "illa mislaha," si wonaa yeru bone gooto. "Wa hum," yimɓe ɓe, "la yuzlamuna," ɓe tooñetaake. Ko ko moƴƴi e ko boni. Sa waɗii moƴƴukun gootum, o multiplier kun laabi 10, o yoɓe. Sa waɗii bonukun gootum, o yoɓe bonukun gootum. Donc, o wowlirɗo ni, wonaa yaa rew mo inna, est-ce que o jaɓanay lan? Non, o jaɓante, o feƴƴina hay ka sikkunoɗaa ɗon. Parce que si a waɗiino moƴƴukun gootum, o yoɓe moƴƴukun gootum. Si a waɗii bonukun gootum, o yoɓe bonukun gootum. Ɗum ko ɗum wiyetee justice, haray o hollii nunɗal. O trichaali ma, o doolaali ma, o janfaaki ma fuy. Kono waɗaa moƴƴukun gootum, o yoɓe moƴƴi 10. Waɗaa bonukun gootum, o yoɓe bonukun gootum. Wa yaqulu subhanahu, Allah daali kadi e Suuratu Nahli, "Man amila salihan," kala golluɗo ko moƴƴi, "min dhakarin aw untha," woni ko gorko maa ko debbo, "wa huwa mu'minun," hara kadi himo hoolii Allah no woodi, mo gomɗini, "falanuhyiyannahu," Allah daali, "mi woondii, mi wurnay on tigi hayatan, ngurndan, tayyibatan, moƴƴuɗan. Walanajziyannahum," mi woondii, mi yoɓoyay ɓe kadi, "ajrahum," njoɓdi maɓɓe ndin ñande darngal, "bi ahsani," ko ɓuri moƴƴude, "ma kanu," ɗen golle ɗe ɓe laatinoo, "ya'maluna," hiɓe gollaynoo. Suuratu Nahl. O aya ɗo kadi holli wondema woni ko gorko, woni ko debbo, sa waɗi ko moƴƴi, a heɓay ngurdam moƴƴa. Aduna Allah on fof woni gorko, woni debbo, woni moƴƴuɗo, woni bonɗo, woni portojo, woni ɓaleejo. Ko taga ari aduna kon fof, ko ngurdam moƴƴam on tigi faala. Ko as-sa'ada, wonugol happy, happiness, weltagol. Ngurdam moƴƴam yimɓe ɓen fof faala. Jooni noon, honno ɗum heɓorta? Ndaaru ɗo, ko e o aya ɗo pet, ɗum ko ɗo ɗum heɓoto. Ko si a waɗay ko moƴƴi. Parce que ko ɗum Allah daajo, "Man amila salihan", kala golluɗo ko moƴƴi. "Min dhakarin aw unsa", woni ko gorko maa ko debbo. "Wa huwa mu'minun", hara kadi mo hooli Allah no woodi. "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba", Allah daali, "Mi wondi mi wurnay on tigi ngurdam moƴƴuɗam." Lanni. O ɗo aya, kono si a sikki ko goɗɗum ngo junnete ngurdam moƴƴam, hara na waɗugol ko moƴƴi, a ɗayni hoore ma. Si a faala a laamoto, laamu ngu sifa mum yaltaani. Ma heɓa jawdi ɓura Elon Musk. Ma kala ko heɓete kon heɓa, si tawi a waɗata ko moƴƴi, a heɓata ngurdam moƴƴam. Anndi hino ɗo a senndindira e piiji ɗin. Allah ko woni wonde ɗo ko fii ngurdam moƴƴam, faalaaɗo ngurdam moƴƴam. O wolaali fii goɗɗum ngo de. Donc, ko on non ngurdam moƴƴam ɗam? Hiɗa waawi heɓude jawdi, hara a mara ngurdam moƴƴam. Ɗa waawi laamaade, hara a mara ngurdam moƴƴam. Ɗa waawi heɓude ko heɓete kon, ko innete kon, affaire aduna on fof, hara a mara ngurdam moƴƴam. Ko piiwu ngootum pet junnete ngurdam moƴƴam. Golle moƴƴe, man amila salihan. C'est tout. Kono, si a woni golloowo ko moƴƴi, hay sa mara jawdi, ngurdam ɗam moƴƴay, ma hay sa laamaaki. Kono si tawi kadi a woni mo gollata ko moƴƴar, ko ko boni tun watta, hay si ɗa laami ma, si ɗa mari jawdi, ngurdam ma ɗam haray no kaani, ɗam wela, parce que ɓernde ma ɓuttata. Kay ɗa wuɗa huli. Wa khulasatul qawl, ko on woni ko raɓɓiɗi kon e ko ko yewtuɗen ɗo fof. E hino ɗo résumé on ko raɓɓiɗi kon. Anna shukral muslim rabbahu ala ni'amihi, wa haya'ahu minhu ta'ala inda al-mayli ila ma'siyatihi, wa sidqal inabati ilayhi, wa tawakkula alayhi, wa raja'a rahmatihi, wal khawfa min niqmatihi, wa husna zanni bihi fi injazi wa'dihi, wa infazi wa'idihi fi man sha'a min ibadihi, huwa adabuhu ma'a Allahi. Aha. E hino ɗo ko hollata hiɗa ne'ani Allah, hiɗa holli Allah needi e jogagol hakkille. Anna shukral muslim rabbahu ala ni'amihi. Ko julɗo on, ko jarnata kon Allah fii neemaaji ko Allah neemini mo kon. Wa haya'ahu minhu ta'ala, e ko o hersata kon Allah. Indal mayli ila ma'siyati, so faalaama yeddugol Allah. O annda Allah no sutii mo, donc o hersa Allah, o waɗa marche arrière, o ronka yeddugol mo. Wa sidqal inabati ilayhi, e ko o yiltitotoo kon ka Allah, o tuubata kon, o ruttoo e Allah. Wa tawakkula alayhi wa raja rahmati, e ko fawotoo kon e Allah, o jortoo heɓugol yurmeende Allah ndin. Wal khawfa min niqmati, e ko hulata kon lette Allah ɗen. Wa husna zanni bihi, e ko jikkata kon Allah jikke moƴƴe. Fi injazi wa'dihi, o hooloo wondema kala ko Allah fodi, Allah waɗay. Wa infazi wa'idihi fi man sha'a min ibadihi, e wonde kama kala kadi ko Allah, ɓe ɓe Allah kambani, bonɓe ɓen, o wondema o laatinay kamba makko on. Si neɗɗo on hoolike ɗum ɗo fof, huwa adabuhu ma'a Allahi. Ko ɗum ɗo innete o ne'anike Allah, o holli Allah hakkil e faamu e pinal e needi. Wa bi qadri tamassukihi bihi, e ƴittiri ko jogitii kon Allah, wa muhafazatihi alayhi, ko ittiri ko reenata kon haqqeeji Allah ɗin hella makko, ta'alu darajatuhu, ko ɗum ɗon townata darja makko. Wa yartafi'u maqamuhu, ko ɗum townata maqamu makko on, wa tasmu makanatuhu, fii makko on mawna, fii makko ɓeydo njanɗa. Wa ta'zuma, mawna, karamatuhu, teddungal makko ngal, fa yusbihu, o wonta, min ahli wilayatillahi wa ri'ayatihi, ɓen yimɓe welduɓe e Allah, o tawe e nder ɓen. Wa mahatta rahmatihi, o wona nokku ka yurmeende Allah nden tippoto. Hara kala ka o woni, yurmeende Allah nden tippoto e makko ɗon. Wa manzila ni'matihi, kala ka o yaari, neemaaji Allah ɗin jokkay mo. Wa hadha, ko ɗum ɗo, aqsa, woni hattirde, ma yatlubuhul muslimu, ko julɗo duwa ɗaɓɓude. Wa yatamannahu, ko ɗum woni hattirde ko julɗo duwa yelagol, tuulal hayaati, ngurdam makko ɗam fof. Kono o weldira e Allah, si woni haa o weldi e Allah, kala ko o woni yurmeende Allah nden tippoto ɗon. Kala ko o yaari, neemaaji Allah ɗin jokkay mo. Ko ɗum ɗo woni ko julɗo duwa ɗaɓɓude, ko fii weldugol e Allah. Honno non weldirta e Allah? Ko ya waɗu ko moƴƴi, woɗɗitoɗaa waɗugol ko boni. Sahibul kitab on woni ɗo, "Allahumma rzuqna wilayataka", Allah arsiku men weldigal maaɗa ngal. "Wala tahrimna ri'ayataka", wota ɗaw men ndenka maa kan. "Waj'alna ladayka minal muqarrabin", Allah waɗu men ɓattinaaɓe ɓen ka maaɗa. Ya Allahu, ya Rabbal alamin, an Allah, an o jeyɗo windere nden. Ganndo goo inni, "Madha wajada man faqadaka, wa madha faqada man wajadaka?" O inni, mais Allah, mo heɓii ma, ko honɗum on faɗi? Mo faɗii ma kadi, ko honɗum on heɓi? Jooni ko an jaabanto hoore ma ɗon. "Maza faqada man wajadaka?" Allah, kala heɓuɗo ma an Allah, haray ko honɗum on faɗi? O faɗaali hay huunde. "Wa maza wajada man faqadaka?" Kala kadi faɗuɗo ma an Allah, haray ko honɗum on heɓi? O heɓaali hay huunde. Al adabu ma'a kalamillahi ta'ala, yani Al-Qur'anul Karim. Jooni non, ko needi ko duwaɗaa joganaade kon haala Allah kan, Al-Qur'aana tedduɗo on. Jooni na hakkunde ma e Allah, honno duwaɗaa wondirde e Allah, ɗum ɗon gayni. Jooni honno duwaɗaa wondirde e haala makko kan, Al-Qur'aanaare makko ɗen? Ko comportement hombo, ko needi hondi duwaɗaa hollude Al-Qur'aana? Yu'minul muslim bi qudsiyati kalamillahi ta'ala. Julɗo no duwa gomɗingol hoolo laaɓugol haala Allah kan. Haala Allah kan ko no laaɓi. Wa sharfihi, e teddugol makka on. Wa afdaliyatihi ala sa'iril kalam. O hoolo wondema ko haala Allah kan ɓuri moƴƴude denndaangal haalaaji ɗin ka aduna ɗo. Ka ley naange ɗo, alaa ko moƴƴiri, teddiri wa Alqur'aana, alaa. Julɗo no duwa hoola ɗum. Wa anna al-Qur'ana al-karima kalamullahi alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. O annda wondema Alqur'aanaare teddunde nden ko haala Allah. Meerente arataa e mayre iwra yeeso maa ɓaawo. Man qaala bihi sadaqa. Kala wowlirɗo Alqur'aana haray o goongi. Wa man hakama bihi adala. Kala ñaawirɗo Alqur'aana haray o nunɗi ka ñaawoore. Wa anna ahlahu, yimɓe Alqur'aana ɓen, hum ahlullahi, ko ɓen woni yimɓe Allah ɓen. Wa khassatuhu, ko ɓen hertanii Allah. Wal mutamassikuna bihi, jogitiiɓe ɓen Alqur'aanaare nden, najuuna, ɓe daɗay. Faizuna, ɓe malete, ɓe heɓay ko wona ɗaɓɓeede kon. Wal mu'riduna anhu, ɓen ɗuuriiɓe kadi Alqur'aana, ɓen ni haaju maɓɓe alaa e Qur'aana, halka. Ko ɓen woni halkotooɓe ɓen, khasirun, ko ɓen woni perduɓe ɓen kadi. Haray en daraade ara ɗo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.